Assalamu alaikum. Hare mi yuri ken fop. Be tawli ken partage ne video ha o hewto yabe. Jama lagine gila hande naktir yeso ledi ni di burta tun hiltorde baw. Di burta tun hulude. Di burta ta ndi yarata yeso. En tanke ko duwa kon wada kaka ledi mede. Mamadi hande ko fewndire ndo o saydo nini o yeyi ka cour suprême o yeyi ka pale o yeyi cour suprême dépose le dossier de candidature makon. Jonno do ngadi cuudi nyaawitirdi fop lannama hande kadi instrumentaliser hande cuudi nyaawitirdi fo no juude ko newre makko no be lanni maîtrise de terrain ko dum be sikki joni ka fewndire do no o yehi o déposer candidature makko mais o yeggiti hunde wotere hanki Ibrahima Sori yetino mo inni Mamadi Doumbouya yo hedo to aspiration du peuple e de ngandi no peuple hidamo peuple hidamo hande hidamo jango. Donc Jamao nous manifestera de partout. Jamao nous manifestera de partout. Quand on Mamadi o wadi o coup d'état do o ibi o ijam o wari himbe o wari do o ini qu'il fera tout pour ne pas commettre les erreurs du passé. Gila do natir yeso lady ni di butata ni yarata yeso on yi nambaraji on di wadde kala di meden erreur di va forcément se répéter dum en ala on soit erreur di fait di répéter déjà on famille dum be wadi présidentiel dana yesli be wadi ali baka kaso enen undo yonale ko kambe on be yarta election. Donc watane hila mo ay Doumbouya mo no yido o gaynira no boniri o gaynira kanko tigire wanda way naado duwano rewde wana do duwano okade suutiembe Mamadi Doumbouya be fo o saydo suutiene no suuteni ro mais onon tigire do ngande ko jokku don ko marsata mi wola nawno mi torike manon Allah be ɓe jamfaade leydi ni ɓe jamfaade jamala gine mi torike ma Allah nangube fop nangal ko tawta sa nangibe no nangirno da non firawna taw wata fuutade sa nangibe Allah nangabe akambe tigiri be anda way ko amari dole na kambe sibe sikkido koko be wari do fu be continuer ni sibe sikkido jawle de be bondi den fu be dum do yara ni wawata marsude fiu Mamadi o déposer candidature ma confi wonugol candidat. Donc lutene ke so yalta wada annonce mako mais holo de hodo don lagine yarata yeso ha nyande Mamadi iwi kolam mais non mi hutaki billahi mi hutaki Mamadi o nebitata hande kadi kolam de hitande fejjatara Mamadi yande refiu mi di felliti dum gasa de hitande de wonde mudum do dalla tara Mamadi deppintinaki kalede ene onon no sikko dum ko sama kala ni onon no sikko idwaaji men yaray ni onon no sikko de be yimbe nenirabe waranabe bibbe mum bajjube fewta yalla be gemma be toro Allah be nayu Allah yobutu warbe be ben non sikko dum no yarani non sikko de no yarani jama on manifestera de partout ene onon gonnu yido e lagine leydi ndi ala réseau leydi ndi ala hay essence no manque de crise di ko Allah tun andi kaledi mede onon no way suten Doumbouya yore dum leydi ko tawta poroto no fop hino ngadi taipiji fop no ngadi tay onon no way suten Mamadi Doumbouya konno marnon ko suten no mede landi on question konno yido nge Doumbouya ino do suten dem konno mardon ko suten no be rado bebe am jama on fu burabe ande be fu be sikka do way hande kadi marsale Alpha Condé ko non wadi non de o forma no kuma ko jamfa o formu ko feno ko formata mo don goto halali mo goddum goto bi wadali mo goddum tay mo marno dole on saydo mo holi no re makko me be formi plan makko lanni comme sakitol bay lanni fu jama fo yondi no hande kadi o lanni jotade walli ne ngere be do ara jetti mo ciaw patti mo ton awado c'est la même chose. Yobanno be mobin à l'époque quand monsieur Alpha Condé ko sifat ngol yobande Mamadi o fait une comme procès 28 septembre 2009 ko dum fait 1er décembre 10 ko yimbe ben no warere de partout yimbe ben no sokire de partout mawbe no nangere de partout sinadum do suti hay mawbe be kindiya be yalti imamujo o yalti do lista Mamadi wonali candidat o fuddito to wado zina o fuddito to kelagol rewbe yimbe be o fuddito to wonugol kefero ko dum halaji imam en tant que daroto do ka mimbar wada bayana jama o jento ko no way wolde dum
hande pouvoir ko entre kankan farana on jendude be fala ka fiu yo pullon lamo be fala ka fiu yo ala giselu dal lamo be fala ka ali ba lamo mais si be sikki pour éliminer celle dal ali ba définitivement dans la lutte politique c'est impossible billahi on verra mi wola na ndo hunde otre konko e budon no marsata fiu marsata si don fala walline déjà walline ono be on be ado ina yada yali Mamadou Doumbouya do election ono e déjà so memine ko de dandi déjà ko ito wonke no labani on déjà so même kala memino yido don fenanta onde wola na non watte ni ila déjà parti di fokon doit nous retirer salo quitte et na goto a respecter parlement ko dum non burno mo battade mais ko be wiyata ko mo haari jam ko tana baaja tam tana baaji mo hande kadi o burni ki hande kadi o labata aduna gila do nattiri yeso wattane ila de nenirabe e bandirabe e worbe ande leydi ni hande kadi gila do nattiri yeso kala mantina ko yedo ton haray onon suten be ben ko responsable aranu nun taw immu mudun kadi leydi ni kala mantina problème yi wado itu déjà no mi wolir non haray ko responsable yeso ko mbaaw si Allah jabi Mamadi Doumbouya non kadi kanko haray ko mako metaji tude kanko ko mako metaji tude ko wadi men akkide be tun hande kadi e officier ji din ka armée hande kadi men akkide be tun parce que meden andi déjà jutata wallahi jutata billahi mi de felleti dun non